yowwa hande bo taw ɗo siwto e less maayo ɗo heɗita wajuji maayo na on yi kadi maayo bo ɗo mari bolle muɗum marɗo nofru nanoru fuu nanan ko maayo wiyata. To nder ni mai kadi min bo mi numoy dow yakeji meɗen en mbale kadi mi wi kadi heɓe mi waɗa vidéo ɗo mi ƴama en kadi to ƴami dow numo am may. Woɓɓe feere nder meɗen ɗo faɓɓa nder lesɗe arab en to faɓɓo e nder lesɗe arab en janngoy aaɗeji arab e dinaji arab e bolle arab to warti her meɗen ɗo wiya en yo wala dina ɓurta dina arab woɗugo e wala aade bo ɓurta aade arab en woɗugo e wala bolle bo ɓurta bolle arab en tilminego. Ɓeɗo fela dotti en meɗen ɓe yaha nder lesɗe arab joɓɓe dinaji arab ɓeɗo wiya on onon wonni dinaji arab ngam on jiɗɗo aade moɗon onon ɓalen ɓe dinaji arab. Ƴamol am kam ko waɗi aade ɓalejo kam wonnan ko memi fuu. Peace.